famari. Fidari no manda TV arika.
Thank you.
salmini mawɓen ka saare ɗo. Wi ɓe weltanike Allah, ɓe weltanike mawɓen ka saare ɗo. Ɓe wi ɓe yi mbottaari ndi gila ka hiraande haa ka kaccitaari haa ka mbottaari ɗo. Ɓe wi ɓe weltani sabu teddungal waɗi, o waɗi ko wawɗon kon. Ɓe wi ɓe terki Allah, yo Allah tawi waɗata jomba ko wonowo. Yo Allah waɗu barki e dewgal ngal, barki teddude guɗana. Ɓe wi Allah timmin suka kaaku ngu, yo Allah hokkorɓe ko wuri barki. Ɓe wi ko ɗum ɓe holliti ɗo e mawɓe. Ɓe wi kadi mawɓen wiɓe si ɓe ari, ɓe wi yo ɓe holle teŋe on. Eyyo, hara yon nanino ɓe yewtiri ni Kawsaydou. Eyi putu, ɓe wi yo ɓe salmingo. Ɓe wi ko onon jawweli yino paykun ka maɓɓe, landiɗon ton ha hokka ɗon, halfinɗon ƴantuɗon wano hanki koko kalifu ngumɓe artirani on. Onon ga non on halfinaka ko on hokka, onon on hokka. Ko ɗum fo woni sena maɓɓe ɗo. Nde wonno non ka wonɗo ɓe ari, minen kadi min ari, joni woni min fo min ari. Ɓe wi haray meɗen yiɗi en ɓeydodir e kattane ko anduɗen e ko ɓeydodirte e sengo dewgal. Ɓe wi si tawi paykunkun addama, ko addi kon, ɓe wi haray on holluɓe teŋe on. Adde baali ngi fuɗɗo ɗe yewtere nde ko fewneteɗe de paykun nde koko fewnete, wata o nangirmo de jikku makko. Ɓe wi jogoromo hakkille ɗe muñal hollomo sariyaji ɗin ko Allah yiɗi ko. Ɓe wi ko ɗum de aray fo yiɗi kañum suka gorko o. Ɓe wi weltanike Allah, ɓe weltanike ma andude ko cukani hokkaɗa. Ko ɗayti o, ko ɗayti ko an de woni mawɗon e hoore jiwonko, ko an de fewnatamo, ko an de muñantamo. Si yehi ha satti yaade disoɗa mawɓe ɓe. Min de baba o de ko ɗum ɗo waɗila e nene, ko ɗum ɗo de kanko o waɗila. Si tawi o yewti mawɓe ɓe, hara e mawɓe no wodi kare wa ɓe famodira e jiwo. E hino ɗo jiwo on kadi a addana kadi e goto sina modima. Si tawi ɗa fala modima weltanuma, teddina bam makko, teddina nene makko, jogoɗa ɓe gure nden fo fonsa de ko ɓe gure ma. Ɓe wi ko ɗum ɗo de ɓe yamirma, ko ɗum kadi ɓe yamirato ka sabi Allah ene laaɗo. E mawɓe jiwo winomo ɗo o addama, min goo wona sengojo yan. O sela hunde wotere no metta gorko, gorko yiɗa ñande mi arti o tawmo ka galleji woɓɓe. Ko joguiɗa dépense o a horoto, saabu ara eɗa jogui mijo sokku musuɗo. Kala ka gorko ma wi wata ya, ka kaari wata ya. O no wodi ɗo ɓe o welda tatawa oɗo o yiɗa yaha ɗon, wona ñande o yey tow o bunatamo, kono tawa kanko no bunamo ka ɓerde. Et puis hunde wotere ndiyam no toɓana en ɗan ndiyam debbo koɗo fo yo seluɗan, ko wiyete tege kon. Si modima yamiranima tege wata naatu tege, yafo ɗon acco hakke koye ɗum wuruɗen enen fo. Nulore sa rentaki itta dewgal, saabu ko a torto modima complet sappo hokke ñande o kalma nulore o, ko ɗum waddata hare hakkude moɗon. Si kesi hawa na golle puyɗe de maɓɓe kamɓe. Si tawi woni modima wi mi ala ando ala, muñanoɗamo ka o wi o ala ɗon. Si o ari ñande wota o talima ka galle haala aroyay, et puis mi haalanam hunde wotere pet, andon ɗo wona janamɓe hokkiniri ko en jeyduɓe. Hande si suka wona joɗiɗo ɗo, no wodi ɓe o joɗodi. Suka on no mari koto, suka on no mari jaja,
himo mari nene himo mari hoddibe no wodi selbe kadi be wernetake sel jetto memoir sel mudum on na sel on ko bonno wo galle wona kala radi te kasude ko wobbe no taw siwari wiibe yalti parce que sinadum be wadda mo emodi makko wodi arobe ga ko dargol kab memoir wali be jetta mo benaba gorko ngara lando tungo nam jettaani ko be accuda naati do ko hande wiyano yo accu wondo wara sel be governetake jiwonno do teddungal mon kadi ono ngaddanabe sabu min mido way wa leppi si notindira ka lefol be anabay do sengo o ba mun hewa hala kono yo ngandu si atiri o tiri sina firti o firtata o juuta no kon hakkile makko den no juuti o jiwo addudo mo don ala addudo mo do sina hajja wakkila don hajja dada hersa e kanyun jonnu be mo addudo sabu ko sabu sabu woni darto ko halami do ko jango yon andu ko dawdo wolulaka hajja menen hande ko boni woko menen makko hoddi ton awa ko boni ko jonnama mo jeto yo addango kanyun addanabe men torki on jokkodon wallon hajja o dada hersa sabu si suka wona jodi do do woni jodi be be henyali jiwon wiyete poro ko hajja wadi dum poro non sinati dara futere si wi poro hewbe jalay kono mi torki on wallon hajja hawona wallon cerno mar hawona wallon dingirai hawona jiwon kan hina modo ko o wiya o yamira kaka modi makko go mabbe wi suka gorko hay si tay fe o tafu nange jula ko wiya ko ya yamir mo julgo sabu ko jangudo wondo te himo jangude kadi dum do mimdo wasi edade kadari mi do ko wiya ko yo yamir mo o jula suka berewbe be hunde wotere be yawiti ko buri jogade dajere mawbe rewbe be sidi ta uppu wata lotu wata wada ngai fusi hewromo wata yawa mo dei ko on ari ha addi modima ta teddini modima tun teddin nene modima de tammi ala mawbe rewbe no nyakkini ko non de wonno yimbe be wi be mawbe rewbe ko ni re ko ni rewtiri en acciti ciosan mabbe jettuden ciosan men fuddoren ka wujagol fuddoren ka mbajo yeye joni ayata suka debbo wadano woni ne modi mudum ko balle didi nyande tati ka tege to hebo ita kongol na ma debbo hay jokko hajuma anda den kata yarama ko de problem ko de nyiwanen ka hospital jokko hajumaje ha jokki hajuma jokkal ne modi ma ayye ko jokku ma tawane ne modi ma no jodi ber ko beydo to wo yafo dom beydo ndiren sengo dom no heddi sengo woto ka sengo telephone sita je ti telephone adogi to anoto e club di tati munya modi ma munya ni ma sarto yo landike mahala mo de no woniri si wala dingo sikkito to joni hay ci ko hombo noddo tama dingira ay ton eto o heba ko labi hay ci ko labi di tati yasi ton ko huto e ma o wona e pi sa andi ayida be nguma noddo telephone sono wo wi hande o jogota ko eto o joni on ide ande ko dum wayno dirano a sa waba dum munyite ko kanko labinta hore makko accon hakke yon ko beede taw wara me den hedi mabben kadi amenen ka wondo me de wawa fonnye sa wadi fonnye be mbala fitti yurno hande gabbe godde no heddi de modja awdi be wawa ta jabaade taw baba ko onon jaboto taw beri on jarama e putu be beri on jarama ko ari do ko fop hay sitaina putu ko ardo ha jon sabi allah ne lado allah be wi ara ya salminama be wi dewgal de ha dewgal de ande ko beedi si tanka di yewtede ko ma dewgal welne si welna ma tu welay woni min mi jabata ko tuma goddo wi dewgal wela e wata nani nun jom bajjo sabuna sabuna wongol har a hebata gorko de sowodu o wi no wodi be andanda har on tike hebata gorko de sowodu no wodi worbe be hebata debbo si tayi don no weli da ko Allah yamiri se hebi fere no resira wala no resira no addire ma no addira nen welne woni gande goto wino be wi gande goto wino wo debbo debbo resado be wi no wawi wonde cerno hore mum be wi ara dabbali cerno fiyo modi ma weltande ma dey
be wi ko metta makon accu ko welata makon wadu hara accu ala o inna yo ya wadu wadu tamba ya andina wela mo wadu ko metta makon reena dun don accu adu ah partu ala iblis an heba gewal sita wo wiri na nyande faljuda ha modi ma de tikantama ha o jogi tan maadu sabo ara kan ko ma andi dun don go kasengo gorko be wi no kasengo gorko ko do wona artede eh mene suka be worbe be eh he wi wi be wi to yawala way to yawala ne mi yidadu anda non ko halfada ha hewtuda don a jonnama ko halfoda an gar ko ma ekkitoda halfugol me yano dingiray be wi be nani don goddo wano ni no jode don no yawte be wi on ko addo ko sinchan kundara yuruno o wi resudo hala ko jomba kita mi muji tati yo yo bodi mi mu goto ko omunno wat ka woni wa ndaru dey wana aisatu ma alfani mi mu goto amunya kadi bewi mi mutammo bewi don non ko don ko don non cerno cappi wi don non ko don ko amultai sa woni multo awoni munnyotodo ha awoni munnotodo ndara ko hewi ne heja don hara gorko an kada nani nama dun don don kadi hedi so da mo jannana dun kadi eh gilande de ana asil bate de joni hande awoni mawda woni moko ba buri ka wonno da don kadi an kadi dum fayke ma joni e haya kan juuti be wi na kambe tu halata yo Allah mo jinde o ganga Allahumma amin Allahumma amin ah an kadi bandira haray anani nama ko gorko wiya da ko an kadi haray ma de ya de ya defa reno da an kadi haray jonnama sengo dongo sabu ko da munyi wosa munyali wawata yaade ari ka galle ataw ga fay be hewi de do ya yaltu de ya da ba sel kasare galle de me hewi te jube ya de ben de kala ko yida be golla gollu dum kayida be hawo be wi yehe ya he do si be hadi do hadu do haray wana ya accu be ka galle do yaada jogi yaadi be ayamira kadu suka debbo nene munne idu ko neki galle ne ade neki hodo ko tuma hewti ka hodo makko handata dum okkado e okkitirado tuma hewti don ande mo be ko no wa jogor haray ayamira ka dey haylagol o wi ka telefon sono telefon sono wasa not telefon haray modi ma no jodi de si tay woni modi ma ma jodo hina dun du wadda de haray kala ko modi ma wiyali ya wadu wata wadu du haray eh mawbe no ben jogi to be de mawde gorko dal ko be de sa jogi ke be ah ara hebi modi ma si tay modi ma yehi weli ngara so arti ya ka dambu gala wi hey hay si tay be addo no to bombo an hebata si be yalti titunga hay si tay woni awi alam dogin tundi andan o na ande ko fi makko wona ha dum dan hara da yamiradu kanyum mawbe si tay mawbe ayi be bednama ko joge den gaade mo imawbe ko duwi arti beydina do ah ko jiba atti arde ga be wi be yaane ella do kadi ko ngal koy ngal ari do ah weltere hajja de e cerno umar hay si be boni eh be no munyi tombe acci tom bonki mabbe ki hara ko teddu ngal modon onon hara kambe de be weltana amma on jarama to anda on to sukkar woni ga de maji o ko malando da noga se boya sukkar si deb suka debbo addama e galle a jati ke mo be
sukkar marade ak nyande wala ndoto noga nyande gorko ngala noga wa perdi mabbe yeda jinda fi sukkar be jonot sabo landa ki ba teddi noraali be ko pula ruggudo no won der do sukkar der galle ko mawbe andi dum kadi ka sengo yaadi jokku gol won be gaabe wana ka seni ummi wo yaade se yaadi be yakko be ka galle wudida ha ka seni atay be tongo to yimmi mi hoti si gorko ma fuddo yaade wi landa mi nyira ma mena yaadno mimmi arti a hebay jinganede aw abaji bi wi minam salmini jamaa be wi be salmini jamaa be wi ko ari do ko fof hey gorko e debbo gorko e debbo ko do e takan ko adi adi ko adi adi o menen dabbiri on okkudo men ko kambe de dabbiri be okkudem be be weltori dokkangal men toroto ko be toroto Allah wawon be jogade ya Allah wadu tawa be jogoto be dada hersa o do galle ni wonami ko do ko do jibina mi jawil do jibina be wi ko jawweli do de kambe be jibina o joma galle wonno do ko kambe do jibindina do be mawni do be wi ko mawbe be hoddi do kadi musidi do adi o galle gila sincha be wi ko adi adade ko gila o galle sincha istuaru ala do be wi do de istuaru ala do de hakkunde joma galle on taw yumma mun e bemmu be wi hakkunde joma galle on e yumma mun e bemmu ha Allah jeyti be jamma jam wonno ko jantu wonno do odo joma galle kadi lonti do be wi odo joma galle kadi kambe kadi be lonti do kambe be ngure ne hano be do be danyira ka galle do ni hano be mawniri ni hano be jombiri ni be wi kambe de be ala faabade do gere be ala faabade gere sare ne fawno andi debbo e gorko o tawi do de kan fodo ha an ko don ko tawda do ko munyal de tawda do e dejere e fijo jalede hey o libay masingo e jokkere enda tori mo kanko kadi ida tora an kadi be wi nyembudun dey kasabi Allah ne lado munya munyana be tawda do be jokkondira be tawda do be haray da nyaga kasabi Allah suka gorko on kadi yo andu dongal waddi kemo ha dongal waddi kemo dey se a addi debbo a honnay A nyamminay A holtinay A nyawnday gorko andu haray dum no waddi dum dum don haray waddi ke made kaw gorko holtinay A nyamminay A nyawnday be wi a holtinay A nyamminay A nyawnday joni iden torondiri ayi okkindiraabe ben dido kambe way mojjinta hakkunde mabbe kadi ko onon de mojjinta hakkunde mo welno hakkunde mo wadon fijo e jaleede si o wadi dum nyawore hewata ton de nyawore hewata waray mabbe kadi wi ko dun nyaagoto den be wi kambe mabbe ko atta yewtede ko don ngari tayi moggo woddi ke don won be wi kala ko goddo haali haray ko poti sukkar ukkindira e mbusu sukkar be wi ko torote yo Allah wawnu be jogade be wi yo Allah dande e hersa mudu suka debbo be wi yo jam jabbo mado jabbora ma jidi e jawdi e jutude balde e moƴƴude battane yo Allah hejjindimbe be wi yo Allah dande e hakke dewgal nga yenduwo dowdi dewgal nga haray wata ya e nange mudum be wi fatiha e salati fatiha mudum awa joni haray ko baben ka galle woni yewtude beydana en kadi e ko jama o yewti ko be wi ko non de Baburaima be wi haray ko beedo wawi moƴƴude seede mabɓe be wi ɓiɗɗo debbo ko oɗo woni jeeɗiɗo addaɗo ka galle ɗo be wi woni ko adda ka galle ɗo ɓeeɗo fof nonno ɗo hay goto yahaali
hay goto sertaka dun non be wi ko jamde yare woni ga ah be yawaki ma don de ah be makita ha ande be sen nidi be ngi bibbe mabbe be be wi te metteji di kasare be wi e ara ara dun don ya ya yarto wata yawtu don de wata haldu wata waddu ton de be wi kala konti gi watta ara di sobe si be diske be be tefay be wi ay amunyu munyu si tay ko oto accata be na yo accu be wi ko non be wondira be yawaki be de be wi jeedi do addama do jomba be be fole do do ibe do be wi ko non enen addu be jomba en nani ko hala kon ka menen kadi men torki Allah yo Allah wadu tawa jiwon o jokkitay be jeedi do be do jeedi do hay goto yena do nagge ka der galle do ala jaka jamanu ngungu e bonde be do mawbe no wodi ko manditi e be ngure mun den e be ngure den ko addana ko sabu wonka wonta wonno wonirta haray no wodi ko mawdon halata ton kono nani be wi je do addama do be yawa kibe bibbe be yawa kibe tawde non accande mawdo no moddi o do kadi en torki Allah yo Allah wadu o do tawa kanyum kadi munyanaybe kasabi Allah yettu kitama de ndara be alfina da be to nu lise de ndara azatu teddu ngalma he kan anda nondo ya rotta de baba modi ma rotta nyawo go ga nyawa no ma wada boli wangal ha moja min kan mi hala ni makan hala jo ma ye munye jo ma halde